Suuratul Buruuj. Al Buruuj, burjuuji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Wassamaa'i dhaatil buruuj. E asama jawmiika burjuuji. Wal yawmil maw'uud. E nyalde iinaande. Wa shaahidin wa mashhuud. E ceedotooɗo e ceedaaɗum. Qutila ashaabul ukhduud. Yimɓe gasi naalaama. Annaari dhaatil waquud. Yiite jawmiige kuɓɓirɗum. Idh hum alayha qu'uud. Nde hamɓe ɓe jooɗiiɓe dow maaji. Wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuud. E hamɓe ɓe seediiɓe dow ko ɓe kuwata nuɗɗinɓe. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. E ɓe mbaata kiɓgo e maɓɓe ni, koy na ngam ɓe ɗo nuɗɗini Allah, jaaliiɗo, gettaaɗo. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. On mo laamu asamaaji e leddi ngu woodani ɗum, e Allah ceediiɗo dow kala huunde fuu. Inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama wa lahum adhabul hariq. Anndu ɓeen ɓe pitini nuɗɗinɓe worɓe e nuɗɗinɓe rewɓe, hooti ɓe tuubaayi, nden yangada jahannama ka woodani ɓe, yangada nguli ka woodani ɓe. Inna alladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, dhalika al-fawzul kabir. Anndu ɓeen ɓe nuɗɗini e ɓe kuwi booɗɗe, aljannaaji ngoodani ɓe, coofiɗo ndogga heɓgo e les maaji, ɗuma toon maaɗa tina e mawɗo. Inna batasha rabbika la shadid. Anndu tamdande jawma tabiti nde saatunde. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Anndu kanko, kanko o ɗo fuɗɗa e o ɗo wartira. Wa huwa al-ghafurul wadud. E kanko ɗuuɗa faranaakiijo, giɗo. Dhul arshil majid. Jawmu jooɗorgal teddungal. Fa'alun lima yurid. Kuwi kuwinoowo ko o muuyata. Hal ataka hadithul junud. Yali ka ngecca lawaale warani maana. Fir'auna wa Thamud. Fir'auna e Samudanko'en. Balil ladhina kafaru fi takdhib. Accu, ɓeen ɓe kufri nder fewnuki. Wallahu min wara'ihim muhit. E Allah pillitiiɗo iɓgo e gaɗa maɓɓe. Bal huwa Qur'anun majid. Accu, kayre nde Qur'anuure teddunde. Fi lawhin mahfuz, haa alluha deenaaka.